Chelsea woni ikhtalafatil alwan. Sharti on ko yo wonu junngo e junngo. Si wonii ñamaande, wonii ko haram. Idan bay'u dahabi bil waraqi daynan. Yeeyirgol kaŋŋe kaalisi, kono hara ko ñamaande. Idan mi jonne kaŋŋe kilo 2, jonnitoyaa lan kilo 4 kaŋŋe, e kaalisi. No harmi. Woni non no fota, woni no ɓurdi, naa ɗon harmini. Ko harmini kon ko nasaa on, maanaa nettingol gootun e makkoy, kanko wona ko yeeyindireede koy ɗiɗi. Idan sellataa si woni nasi'atan. Ko wano non kadi yeeyugol nagge e hayawan bil hayawan, nagge, maanaa jooni mi inna ɗo, miɗo mari ɗo nagge, miɗo faalaa dammi, inna lan kolce tati dammi, maa nayi, maa jowi. Min na awa, jooni min mi jonne nagge ngen, nden addoyaa ɗiya, on tuma no harmi. Maanaa so a yeeyay nagge e nagge, maa nagge e dammol, ko yo wonu junngo e junngo, wonataa nasi'a. Si wonii nasi'a, haray ɗon kadi harmi. Bay'u ta'ami qabla an yajriya fihi as-sa'an, maanaa yeeyugol ñaametee on adii etugol mo. Adii etugol mo. Si tawii anndaa o etaaka yeeyugol mo, o etaaka, no haɗa. Maanaa, wi'en ɗum mowre nden kadi woni ɗon, inna ɗum ɗo hasaba kadi. Bay'u fadlil ma, yeeyugol ndiyan luttinaaɗan. Maanaa, a yari haa ɗon, ti luttuɗan ɗan yeeyita. Nan no tawa e ko haɗa. Enen noon eɗen jarribora, way jooni ndiyan on tigi ɓe sooda si yara. Wona on ko jarribo yo njano. Kono ko haani ko neɗɗo on so heɓi fadlu ma mo, maanaa, hari on tuma ndiyan ɗan na moƴƴinteeɗan. Hari ko ƴoogeteeɗan. Ɓe wonno ko ƴoogeteeɗan, a ƴoogi, a yari, hiɗa luttiri, goɗɗo no ɗon ɗan, no harmi ka yeeyaa mo ɗan. Jooni non ɓay woni moƴƴinteeɗan. Masala o woni, usine ji ɗin ko ko soodetee, pooreeji ɗin ko soodeteeɗi, ko laɓɓinirtee kon ndiyan ɗan ko soodetee ɗum. Wona piiji buy no nder ton. Ɗi tawata neɗɗo on, haray frais ji buy naatii ton. Idan ka yeeyitugol, si tawi ko e ngoo ɗoo senngo, haray halas. Jooni non, si an a soodi misal, a soodi wano sipaaru, wi'en ndu 5000 kooya, a yari, a luttini, yeeyitugol ɗan ɗan luttinɗaa ɗon, ɗo naatora e nder ton. Amma si woni ka aslu ko ndiyan moƴƴinaaɗan fii no ɗan marora, maa fii no ɗan suuɗora, hada wallahu a'lam. Haray no gasa naatata e ko haɗaa kon ɗoo de. Ɓay haray ko frais ji wona waɗeede aslan fii yo ndiyan laaɓuɗan ɗan ɗan heɓo. Amma non ƴoogeteeɗan ɗan ɗan ɗon haanaa yeeyiteede. Bay'u subrati min at-ta'am bi kaylin musamman min jinsiha. Mowre ñaametee, yeeyira nde kilooji toɗɗaaɗi e on ñaametee ɗon. Maanaa, miɗo jogii ɗo mowre foññe. Min na jooni mi yeeyiima nde mowre foññe ɗo e kilo 100 foññe. Anndi fof ko foññe, ɗum ɗo etaaka. Mais hara an ko jonnataa lan kon ko ko etaa. An ƴettaa ko ko etaaka ɗo yaadaa e mum, ko tawoyɗaa toon woo no haɗaa. Anndi ka Pular ɓe innay ko wattiti ñale e ñale, ko hutaare nge mu'um. Maanaa so tawi o yeeyitii nden mowre foññe ɗon e foññe etaa ko, ko go'o himo hoolii si ko ɗo etaama heɓataa ɗum ɗon. Maa ɗum hara no woodi ton ko suuɗii nder ton ko tawata ko ɗum ɗon waɗi so o yeeyitii. Ɓay no Lislaam jaɓataa hay gooto janfee, Lislaam on haɗi. Bay'u ribawi bi jinsihi mutafadilan aw nasi'atan. Yeeyugol huunde nde riba dogata e mum. Kaŋŋe, kaalise, lanɗan, tamaro, maanaa ɗi aroya yeeso ka baabu riba. Idan gootun e ɗii ɗoo si no yeeyitireede e sifa mum, no harmi piiji ɗiɗi. Go'o, ɓurdugol majji no harmi. Ɗiɗi, nettingol goɗɗum e majji no harmi. Maana hara oɗo koye a jonnu mo jooni, oya jonnoyaa mo on tuma. Ɗin ɗon ɗiɗi non haray hiɗi harmi. Ɗen ko yo taw no fota, yo taw kadi hara ko junngo e junngo. Kono misal en ka cewɗi, ɓay ɗum ɗon no heewi. Jooni ko franc Guinée, oɗo no jogii 20 000 wol, oɗa no jogii cewɗi. Go'o, sellataa ka ɗuyta 1000 francs e 20 000 on, jonna mo 19 000. A ɗuytataa hay si ko 100 francs, a ɗuytataa. Hay si ko 1 franc, duwaa ka ɗuyteede. Ko yo taw no fota. 20 000 wol bajjol ngol e 20 000 cewɗi ɗin, hara fof ko 20 000. Ɗo woni foti. Ɗiɗi, hara ko yo a jonnu mo, o jonne. Na ya ar, jonna mo 20 000 wol ngol, aranoya kiikiiɗe 20 000 ji cewɗi ɗin. No harmi. En faami? Idan ɗon ko mas'alaaji ɗiɗi woni ɗo. Mas'ala arano on ko wondema bee fota, na yo ɓurdu. Mas'ala ɗimmo on, na yo goɗɗo on jonne ɗon e ɗon, oya jonnoye on. Buy no waɗa sifa mum. Ara jonna mo 5 000, o inna cewɗi alaa. Ka, o inna jonnan 3 000 de mi aranoya oya 2 000. Ɗo non no harmi. Haray ko honɗum waɗata fii yo dago, haaju ma on sotta? Ko ya wi, so wi cewɗi alaa, wi'a ñawlan 3 000, yaada e 5 000 ma on. Jooni cewɗi 5 000 alaa, hiɗa ñawlaade 3 000 on, yaha yilta mo wonɗaa so yeeyude on. Artiroya, so a heɓoyi cewɗi, artiroya 3 000 ɗi ñawliɗaa ɗin. Maa ɗum, si a aroyi a sensi e juuɗe makko, hettaa taho 5 000 on fow, jonnaa mo 5 000 wol gumol ngol, ƴettaa ɗon non, jooni a sensi a gayni, ƴettaa ɗon non 3 000 ɗi ñawlinoɗaa mo ɗin, yoɓitaa. Mi anndaa si tawi masala on faamike. Kono amma si tawi ko e innde sensugol adduɗaa, a jonni mo 5 000, a ƴetti 3 000, a acci oya 2 000, on naati ka riba, on naati ka haɗaano. Mi anndaa si tawi masala on faamike. Mo wayi wa si mo jilɓi seeɗa, so a taskaaki moƴƴa, a senndindirtaa. Idan, ɗaa ko cewɗi, ɗaa ko ñamaande. On, ko ɗum ɗon senndindiri. Si ko e innde ñawlagol, no sella ka ñawloɗaa 3 000, artiroyaa ɗi. Kono sellataa ka sensitaa 5 000 tawa henndotaako fof. Ko cewɗi 5 000, so a jonni mo 5 000 on, ko yo jonne 5 000 on ɗon e ɗon. Ɓe wona yadan bi yadin. Idan ko ɗum o waɗi ɗo, o bay yeeyugol huunde mara wondunde e riba, hara ko sifa mayre yeeyduɗaa e mum. Taa no ɓurdi, ma tawa oya ko yo addoye on tuma. Oya ko yo nettine. Ɗiɗo ɗiɗi non, haray no haɗa, no harmi. En dasta e masala on faamike gokku. Idan, jooni si en gaynii ɗon ko babul khiyar wona areede. En dastay yondinoray ɗo uddita lande ɗe ka en jokkay e o ɗo ƴettitoyen ka babul riba. Na? Mo raɓɓiɗi kono mo yaaji ka sifal. O anndi ɗo khiyar, ko babul khiyar, ko ka sellata ɗon ka on tigi suɓo. O anndi en jannguno fii charte ɓaawo to ka sartiiji. Jooni non ɗo ko khiyar. Si a yeeyii an e goɗɗo, ko haa honto daganto ma wulingol ngeygu ngun maa firtugol ngeygu ngun? Jooni non no ton ko wiyetee khiyarul majlis. Si tawi jooni mi ƴettii o téléphone ɗo, mi yeeyii ma, mi jonnii ma téléphone on, a jonnii lan mbuuɗi. Fanna manna hiɗen jooɗii ka yeeyindirɗen ɗon, mo bee e men no mari khiyar, maanaa no mari suɓagol. Si no faalaa ngeygu ngun ngu wuloo, maa ɗum o firta. Si tawii mi jonniima téléphone on, a jonni lan mbuuɗi, si tawii miɗo faalaa taƴude khiyaar on e juuɗe maa, tawa hannde kadi a waawataa wurtude, ko mi acce ɗo, mi yalta ka yaasi, mi arta. Idan, kono si en yeeyindirii fanna man, na hiɗen jooɗii ka yeeyindirɗen ɗon, nin situɗo e men woo no waawi wurtude, o mari on khiyaar ɗon. Tawa oya waawataa wiide o maraa hakke salagol wurtugol ngol. Idan ko ɗum ɗo wiyetee khiyaarul majlis. Khiyaaru shart no ton. Khiyaaru shart ko an waɗata sharti on. Inna miɗo yeeyude ma e sarti si tawii woni ella alaa e téléphone on. Si tawii ella no gaa, mi artiroya. Maa miɗo yeeyude ma e sarti, sarti mo wallinɗaa ɗon o jaɓi wo? Lanni. Miɗo yeeyude ma e hoore mi jogoto mo no nder balɗe tati. Si mi yi'aali ton ko mettata lan, awa, si mi yi'ii, mi artiray. Si a nunni, on ɗon miɗo mari mo. Si ko balɗe tati mi jonni, si ko jowi, wano yeeyooɓe masinji buy, no waɗa ɗum moterji maa ko no tawi muɗumen, no si a soodi, a montay mo ka oto, dogiraa mo, ɓe okkii ma balɗe ɗiɗi, maa tati, maa jowi, maa woɓɓe wi'a yontere. Idan e nder yontere nden, si tawi ella waɗii ton artu, si tawi ella waɗaali, haray en soodi. Ko ɓuri heewde kon ɗin mbuuɗi ɗon, ɓe wallinay ɗi, ɓe gollitirtaa ɗi haa délai on lanna. Ko fii ɓe winnday mo ka nder facture, ha? Délai tel. Idan ko ɗum ɗon faandaa ka waɗugol charte. No ton khiyaar tawata an a anndaa prix on. Wi'a, "A, miɗo yeeyude, mi anndaa non prix on. Kono en yeeyondiray woni e sarti janfa alaa. Si mi tawoy a janfike lan, mi wurtay." Maanaa, mi yaha, min mi anndaa prix oo ɗoo téléphone. Mi lanndoo, inna, "Ii, ɗo, ɗi jooni ko 500 000." Min na, "Awa. Jooni mi yeeyiima mo 500 000 e sarti hara janfa alaa ton. Si mi tawoyi a janfike lan, mi wurtay." Mi yahoya tun ɓe inna, "Ii, ɗi ko 1 500 000 yeeyete." Miɗo mari droit argol jonnite mbuuɗi maa ɗin, hetta téléphone on. Ɓe inna ɗum gabn. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, goɗɗo hari hakkille ɗen no ɗuuɗaa foto, tawi yimɓe ɓe janfoto mo. Nelaaɗo maaki, kala o yeeyuɗo ma, kala mo yeeyuɗa, a wi'i mo, "La gabna." Maanaa janfa alaa. Maanaa so tawoyi a janfike mo, fii on seedi, khiyaaru on luttanay mo. Anndiɗaa, si tawii a waɗaali oo ɗoo sarti, so a wowlaali ɗum ɗoo, si on seedi, ngeygu ngu wulike, a waawataa wurtude. Kono so a wowlii ɗum ɗoo ko yeeyindirton, hay si on sertii, so a tawoyii ko wowluɗaa kon no ton, aɗa mari haqqe artirgol. Idan wayi noon khiyaaru tadlis, maanaa ta on tigi no suuɗi, no janfi nder ton. Maanaa ɗum ɗon no naata ka premier, ko wiyeten kon enen kon no de premier qualité, deuxième qualité, maa ko no tawi muɗum. Ina, ene hiɗa mari ɗo comprimé hara ko français on, o inne hii. O jonne, hara innde nden ko ɗum, mais ko woni nder ton kon na kañum. Maanaa si tawi ko 500 grammes, taw ka ko kanko ko jonnu ma kon ko mo 200 grammes ma 300 grammes. Maanaa o waɗi tadlis. Innde nden ko kañum, mais haqiiqa on nder ton na kañum woni nder ton. No sellane ka wurta. Wayi noon, sooda oto fii ko dogina, fokkita tun, o bon, ɗaano. Sella ka, artira, jonnita mo oto makko on, hetta mbuuɗi maaɗa ɗin. Khiyaaru al khulfi fi sifa. Inna miɗo faala otowal boɗewal. Haldon prix, jonnaama. O addoya tawa sifa mo waɗɗa on o alaa nder ton. Miɗo faala Mercedes, hara ko climatisé. Anndi ɗum on ko sifa non ka. O addoya ngal tawa clim alaa nder ton. No sella ko wurta. Miɗo faala ngal kono hara ko levier, wona automatique. O adda hara ko automatique, no sella ko wurta. Yani al khulfu fi as sifa. Maanaa tawa no luutondiri e sifa mo sifinoɗaa on ko yeeyondirton. So a tawoyi ko sifiɗaa kon alaa ton, no sella ka firta. To anndi ɗum ɗon no ara hay ka jombugol. So a wii miɗo faala kono hara ko jiwo, wonaa iwɗo. Ɓe, so a jombii mo tawoyi hari ko jombanooɗo ma hara ko waɗɗo zina, mana wonaa jiwo, no sella ka firta dewgal ngal, yahitana mawɗo waliyi makko on hetta teŋe ngen. Kono kanko on ɓay on hawti mbalndi, kanko jeyi ngen ɗon teŋe. Kono a hettoyay teŋe ma ngen e juuɗe waliyi janfiiɗo ma on, ɓay a wanno sarti on, a wanno, mana a sifino mbaadi ko faalaɗaa kon, tawoy wonaa ɗum. Khiyarul khulfi fi qadri thaman. Idan, mi inna addanan valeur hasaba kaari. Mana halden prix on ko mo prix hasaba kaari. Addoya harana on prix. Anndi no wona ka otooje, no wona e piiji ɗin fof. No woodi otowal misal ngal 10 millions, no woodi otowal ngal 20 millions, no woodi ngal 50 millions ma 100 millions. Idan mi terma otowal, mi inna ko miɗo faala ya addanan ngal 50 millions. Mi jonne mbuɗɗi. Oto mo addoyɗaa on tawa ko mo 30 millions ma mo 20 millions, no sella ka mi wuuto. Yani, alkhulfu, luutondirgol e embere coggu ngu. Mana coggu ngu wiiɗaa ngun, ko kañum e min ko wii kon, tawa no luutondiri. Si luutondiri, miɗo mari khiyar, ma an hiɗa mari khiyar. Mana sikki ka raɓɓinɗingol, ɓay haray waɓu toon koko yoni. E wawi daraade o ɗo, jonniten amir on, so ene woodi ko ɓe annditinta. Ɗiɗo fof no yeyata e yejjito ɗum ɗo koko ñoggaani haa hatti. Ko ñoggaa moƴƴa, ko tawata no hatojini e sharhugol. No gasa gooto ɗo so ƴettiima, hara ko en ƴettude sharhu makko e dalil makko e ko rentata e muɗum. Fayda gooto e ɗiɗi ɗo no wona darsu few. Kono tun no yona darsu. Ko ɗum waɗi ɗo hara enen en jumlay woni fii yo en anndu masala on, mais yanñugol mo ngol ɗum ɗo wonoya suwa ka sharhu o ɗo ma e defte go'o wano ka Mulakhas, ma ka Fiqhu Sunna, ma ka nantata e muɗum e defte fiqhu ɗen. Haray ko ɗon ɓurata yaajoyde haa tawa a waaway anndude ñaawooje ɗen, annda daliilji ɗin. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara en habno ñande lande ɗe e wi'i fii no anndiren programme, hara en yaada e waktu on, hara en sonjaaki moƴƴa, en sonjaaki kadi woɓɓe goo. Ko wi'eten kadi ko lande joyi yowondirɗe ɗe ko jannguɗen ɗo, ko surtout ɗiɗi wonɓe e muɗum ɗo fewndo ɗo. Ɓay buy ko o ngeygu woni gollitirde. Haray ko ɗum wonde en woni ɗo tan on ka juulde ɗon kadi woɗɗa. Hannde woɓɓe goo kadi ko seeni ɓe rewi ka juulirde, hara ɓe hewtoyaali fii juulugol waktu on ka juulde jamaa si hewtoya. Si goɗɗo kadi lanndike façon, ɓe jaabike tawi no nanndi e ko min wonno lanndaade, ko haray ɓe waawi ɗum ko o sikkaa to lanndinoo kon. Haray ko gootu, ko ɗum ɓuri moƴƴude yani. Haray juutinaali. Ɓe henndaaki taw ɓe yaali kaydi ko wota o. No woodi ko winnduɓe ka alaa. Awa, jooni si tawi no woodi winnduɓe, si tawi alaa. Bismillah, eɗa waawi lanndaade. En waɗi, awa, haray ɓe waawa waɗde maake, ma lannde ko koye ngal, inchallah. Mana. Wano ɓe yeeyooɓe ni halfina goɗɗo, hara mo ɓe halfini on ko quantité de devise de 500. Hara noon, hiɗon haldi a halfinay mo mbuuɗu, ko yeeyuɗaa o, kono an kadi ko a njulaajo. So a yeeyii mo haa, a halfinii mo haa a faalaama yahude wayaasi, ara an e makko, calcul on inna eɗa faalaa jooni yo yeeye devise o. O yeeya, o calcula noon, o yeeye devise o. Sikki ɗum ɗon hara ko honɗum no sariya o wi'i ɗum? Maana lanndal ngal ko wi'i wondema hiɗa halfini mo. Jooni kanko ko waɗoowo devise. Jooni noon si tawi wonii no sella ka o ara ɗon jooni hara ko marɗaa toon ko ko yo jonnite ɗum ɗon devise ka. Ko so halfinii mo a faale ko dara, aroya noon yo sensane kadi jooni. E kono jooni si tawi o sensante, o jonnitete taho kalifu on jogoɗaa. Sensano. Ko fii a jogoto kalifu on terme on, ko fii ka cewɗi ko prix ji. Maanaa, si mo jogani ma mbuuɗi ɗin, ɗum ɗon no waawi wonde dast e hoore maaɗa, tawa forcé ɓe jaɓa prix makko on, ɓay ko kanko halfinɗa. Kono si a jonnitiima taho mbuuɗi maa ɗin a jogike, yewton non fii cewɗi ɗin. Si on sensi, awa, si tawii kanko o wakkilaaki prix maa on, hara a waaway yeeyoyde goɗɗo goo. Kono si a hettaali mbuuɗi ɗin, o wowli prix, a wowli, o wi'i, "A, min mi sensataa ɗum ɗon." Fayda a aamoyay on tuma wiide, "Awa, jonnitan mbuuɗi an ɗin e hoore ko kanko maran maa ɗi haa yewti ɗo." Idan haray ɗon ko ɓuri moƴƴude kon ko yo jonnite taho kalifu on. On tuma non sensa, soit e juuɗe makko maa e juuɗe goɗɗo goo, ɗon no ɓuriran ma o. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam, mi wi'i ɗo lanndoto on ka dow ga no waawi lanndaade, no waawi winndude lanndal makko ngal ka ɗuma ɗo. Naam. O wi'i ɗo wondema ka comptabilité, ɓe waɗa wonde, ɓe ɗuytana wonde client jo, ɓe waɗa rabais. Si tawii hara qualité on no ɗuuɗi, ma hara no qualité mo o faalaa on, na on fow, na no haaniri non. Donc, ɓe fournisseur jo on jaɓana oya client jo on ɗuytangol mo ka prix lasliijo. Mi sikki ko ɗum ɗo woni lanndal ngal, ko ɗum woni ñaawoore mum ka. Si tawi lanndiiɗo on no ga, haray mo waawi confirmude. Maanaa jooni ko o ɗuytanta mo kon, ko o ɗuytanta kon client jo, ko ɗum faandaa fii muɗum ka. Ok, si tawi woni ko ɗum ɗo faandaa, maanaa yeeyoowo on no mari plein droit ɗuytugol, maanaa e prix mo o woowi yeeyude on, so yii client jo makko on no soodude buy, maanaa maa ɗum hiɓe anndindiri, maanaa ɗum ɗo no waawi wonde ka huuwondiral moƴƴal hakkunde makko e makko. Wonde non no gasa hara anniye makko wonaa waɗirgol fii Alla, ko fii sewo yo on ɗon ar soodana mo. Almuhim, kam juulayaagal, haray muskila wonataa e ɗum ɗo. Si tawi woni ɓe gaynoyi, tawi wonaa ɗum ɗo wonno lanndal ngal, haray hatta ɓe anndintina. Mi sikki lanndal goo no ari ɗo, mon nom est Mohamed Bayle Diallo. Je veux savoir si vous faites de la zakat, si vous pouvez ajouter la transaction des marchandises. Il faut savoir si vous faites de la zakat. La transaction des marchandises. Transaction de marchandise. Mi faamaali lanndal ngal, hiɗa waawi ngal fuɗɗitaade, parce que ko wi'i ka zakat, si tawi hiɓe waawi ajoutude, heɗe moƴƴanani onon jannguɓe français ɓe. Ko wi'i ɗo, si vous pouvez ajouter la transaction des marchandises. Mi faamaali ko hono fala wiide ka zakat. Mbiɗa mi waawi fillitaade ma so tawi woni mo waɗde son. Gasa ɗo ko fala wiide. Ko so tawi zakka hara ko pays goo, ko ala de transaction, ɗo e pays goo, ka on joni o ya zakka o. A anda si ko non fina ɗum no wiide. Parce que ko wiɗo, je veux savoir si vous faites de la zakat, si vous pouvez ajouter la transaction des marchandises. Aha. Ko mi tantini lanndal ngal ɗon, ko ɓeydugol jakka on. Haray si tawii mbuuɗi makko ɗin calculiɗi aw gayni marchandise ko so waɗa tawtinde ɗum ɗon. Ko itte jakka. Maanaa mbuuɗi ko jogii kon. E ko soodi marketi kon. E ko soodi marketi kon. No, si o soodi marketi, ko valeur marketi on o ndaarata. Maanaa jooni mbuuɗi ɗi ko jogiɗaa ɗi laaɓuɗi ɗi, e marchandise mo jogiɗaa o. Jooni non si ɗa engagé, maanaa mbuuɗi tawa marketi on hewtaali, exemple, si tawii soodaama, A versi mo ka compte. Tawi ɓe délivri marchandise on, ko marchandise on calculta. Si tawi ɓe délivrali, mais a engagé, ko mbuuɗi calculta. Mana a jonni mbuuɗi ka compte maɓɓe, mais marchandise o yaltaali taw. Donc mbuuɗi calculta, si tawi zakka fewndike e on alhaali ɗo. Si tawi ɓe yaltini, ɓe livri marchandise on, ko maketi on tigi calculta, hande kadi na mbuuɗi. Si tawi ko ɗum ɗo woni ko faanda kon, hada wallahu a'lam. En haalduno ko winndugol ka. Naam, bisimilla. Eyi, mi lanndi si goɗɗo woni tawi ari, o wii golliden ɗo, waɗande mo faveur ka golle. Naam. O wii golliden ɗo, mi waɗande woni faveur ka golle. Faveur? Eyi, o yina wonde ma mo jooni ɓay kanko jogii maaki, yo wallide fii no yeeyira. Naam. Jooni ma maaki ko prix ɗo waɗa ma ina ma 225 000. Kono ara maaki ɗum no waawi yeeyde 80 000 à 90 000. Yeeyano haa nde aɗa yeeyde 90 000, noddaama e a maaki ɗum ɗi nde yeeyde 90 000. Jooni kanko woni ma jonni. Tawi a yeeyii goɗɗum, o wii jooni ƴettu maaki ko joganɗaa lan ko artuɗaa. Jooni haɗa ka ittu ɗum toon 225 000 naɓa jonndaama ka surtout maaki ɗi. Fuldere mo jooni ma watta heɓɓito naɓa jonndaama. Maana jooni o jonnire 225 000. Yaha tawoya ko 80 000. Maana yeeyuɗa. Ara yeeyi goɗɗum, noddaama ɗum, yaa mi yii maaki ɗum yeeyete 80 000. Non, non, non. Ɗon ko faydere waɗɗa. So jonniriima 225 000, a yahi a tawi ko 80 000, na ya yeeyi. On hara yeeyiino. Jooni ko wiyo jonnuma. A yeeyi goɗɗo, yaha tawa no woni yeeyde e 80 000. Noddaama ɗum, yaa mi yii maaki ɗum yeeyde 80 000. O ina ƴetti maaki ɗum. On mo yeeyuɗa, ko prix makko o yeeyirɗa, ka ko prix mo tawruɗa on ka maakiti? Ko prix makko mo jonnuma. 225 000 o. A yeeyi goɗɗo, yahino a yeeyi 80 000. A yeeyi maaki mo yiɗa wan 225 000 on. Mi yii mo yeeye 80 000. Mi o ƴetti maaki ko jonnuma ko artirana la. Naam. Jooni nde a yeeyino goɗɗi, goɗɗum ne hetti. Naam. Jooni noon haray yeeyuɗa nde, ko prix makko o jonnitataama ka, a cewtide. Eyi, ko prix makko on, parce que ko hoolaare nde. Ko hoolaare nde waɗata. Donc, ko tawɗa kon ko oɗa prix. Parce que haray kon ko o jonnirma ɗon, hiɗa mari ton goɗɗum ka, a mara ton goɗɗum. Ka o heɓa goɗɗum. Donc, ka yeeyuɗa ɗon, a heɓi goɗɗum. Kon ko heɓuɗa ɗon, ƴettu ɗum ɗon, jonnitama ko makko ko. Naam. Nana, na ya ƴettu mbuuɗi makko ɗin, soodita maakiti goo, jonnitama maakiti on. Jooni an konti, ko heɓi ɗon ko hara jooni konti ko an heɓi, na non gelluɗa. Ɓay tun ko maakiti makko o yeeyuɗa, jonnitu maakiti on. Wallahi hoolaare no mari prix mo enen en anndaa. Enen kontay ɗon jooni misal si ko maakiti on soodituɗa, jonnuɗa mo ɓay no yeeyde 80 000, soodita 80 000, 80 000 mana. Nana konti on 225 000 ɗon fayda a heɓay ɗon ɗi tati. Mais problème on kon to woni, ka janfiɗaa ɗon, ko ɗon barki iwata e ko heɓuɗaa kon. No gasa, Alla dandu, hoota, tawoya ɓiɗɗo ma no nawni, ɗin ɗon fof ɗi yaara ɗon. Ma ɗi wujje, ma ɗum ɗi yanire, hara na goɗɗo wujji, sako bakkaatu heɓo, tawa na o jonnitoyte, ɗi yanire, majje. Ta hoccuɗo o mara bakkaatu fus, ɓay o naaka jifa ma o ƴetti. Mana, wota yawito. So Nelaaɗo maaki ɗum ɗo wonay sabu barki, jogito ɗon moƴƴa. Jogito ɗon moƴƴa. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima. Si ɓe goongi, ɓe ɓangini, Alla waɗanay ɓe barki e ngeygu maɓɓe ngu. Wa in katama, si ɓe suuɗi, wa kadaba, ɓe feni, muhiqat barakatu bay'ihima. Ɓay no waawi jooni o artira tun o inna, hay gooto marsaali, kono nde jaabotoɗa. Ko hii, iɗan fena. E hille pelle, siɗa anndi marsi. Iɗan jooni ko 250, 225 000 o jonnirma. A yeeyi jowi ma 10. Jooni a ƴetti ɗin mbuuɗi ɗon, a sooditi 80 000, 80 000, a artiranii mo fow. O wi, "Hay gooto marsaali." Ɗon no metta e jaabaade. A waawataa wiide, "Hii, a jonnitii mo maakiti." A waawataa wiide, "O, e hoore, na mbuuɗi artirɗaa ko ma." On ɗi, on tigi wowli fenaande. O naata noon e kamba on baraaji, barki iwa e ko o heɓi kon, hara ko kanko janfi hoore makko. Ɗum waɗi si wayi noon, artur no woniri ɗon noon. Inna, a wi'aali marsaali, o inna ko ɗum ɗo marsi. Kono ɓay ko mi wonɗo ɗaɓɓude, mi jinda woni, si mi yahii mi tawi 80 000, miɗo yeeyde 225 000, ko min perdata client. Parce que tawoyɗo no yeeyde 80 000 o, o hutoto lan, kam en fotti o soodanta lan hannde kadi. No gasa, e moƴƴere Allah, o inna jooni, ɓay ɗum ɗo a yeeyiri ɗum ɗo, jooni luttuɗi mi jonnirima 80 000, 80 000. No waawi wonde ka. Kono ko an nunɗa. Marchandise ɗi commandaaɗi hewtaali, waaɓe ɓe jooɗi ɓe addi goɗɗo ngal. Goɗɗo ɗum laamaaki ko woni mbuuɗi ɗum, kono ko mbuuɗi makko kadi e yanode ko ittata zakka ɗum, ɓe kadi baasinaaki ɓe arta. Ko ɗum waɗi ɗon ko maakiti on o kalkilta. Parce que ka maakiti ɗon, haray prix maakiti on no ɗon, prix ko yoɓani kon paasi no ɗon, dédouanement on no ton, ɗin ɗo fof haray o kalkiloray ɗi, si ko maakiti on o kalkilta. Goɗɗo yeeyima ɗo, goɗɗo yeeya ɗo, goɗɗo dumbere leydi. Hara ko joomum tigi yeeyi. Naam. Démarche alaa. O inna jooni hardon, a waawataa heɓude mbuuɗi, exemple, hardon no 20 millions. Kono hara ko 8 millions jogiɗaa, inna jooni haray ko 8 millions jogiɗi ɗo, haray jogiɗo ɗi ɗo, waɗɗo lewru ma lebbi ɗiɗi heñi. Kono e nder ɗum,